jam hiire mon bandiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe, jogiral jam bela walla yurmo musidɗo men Jalli Siyafo ɗum kanko denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum, deftere siira ngurdam nulaaɗo Allah sallallahu aleyhi wa sallam, nde winndi ɗum musidɗo men ceerno Harouna Sy. Tawi jooni jokkoren ɗo koye tuuɓgol Oumar Ly Kadaab. Eɗen paami gonka makkanaaɓe kaa e oo saha, dille mawɗe keewi, waylo wayloji mbaɗi, neesuuji, muuyooji, geɗe goowanooɗe ɗe, ganndanooɗe ɗe, jamiraaɗe ɗe, kaɗaaɗe ɗe, geɗe fof nani mbayloo, miijo heso naati renndo ngo. Fodde duuɓi jeegom pawɗi yonko yonko, ngo sattude nana yonka ɓuray siyankooɓe makkanaaɓe. Diine taaniraaɓe ɗe tawa njogori ko mayrude majje melaw, aadaaji e fartanŋooji ɗi, ɗum fof tawa ko oo Muhammad ɗi Abdoulaye wonaa galo, wonaa ganndo, ko kam saabotoo ngoon filnir, ngoon wincir. Te feere fof waɗaama ronkaama. Kono hoto ɗiɓɓe wuro ngoo suusɓe ɓee ngoni, so suumu taccii maayo ñippata ɗum ko ƴiiƴam sagataaɓe. Walla tuuba ko ngoora ko taaniraagel Abdoulmoutalib ngel ɓoorni. Geɗe men fof bonnire, ɓesnguuji men ceernde, te ndiga ko mbawɗen heen. Ɗi konngi loowaa e Oumar Ly Kadaab, o heewi del, o wakkii silaama makko tiindi galle nulaaɗo Allah Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Omo sinña, omo heppa yettaade. E laawol o fotti e nayim o ko juulɗo, kono yaltinaani, feññinanaani yimɓe ɓee hinnde mumen walla suudu mumen. O fali Oumar, o wiimo aan koy aɗa heñi kefaaɗaa? Oumar wii mbiɗa ndaara Muhammad, o bonnii dewe men allaaji fof, omona fusa wuro ngoo mi warat mo. Juulɗo oo hono nayim wiimo, aɗa sikki maa heddo e aduna hee so a warii mo, tawi suudu Bani Haasimen nana poofuɗo e wuro hee. Te aan fuɗɗoro bannde jaɓɓe Allah nana toon? Oumar fufniri gisi wiimo, holi ɓen? O wiimo ko bannde debbo Faadimata e joom galle mum. Ɗon tan baru haylitii. Nde o darii e damal hee, o nani e ɓe taradaaɗe les. O honngi baafal ngal, o darii ɓe nguddi. O naati nder suudu, o wiiɓe holi ko njannganno ɗon. Ɓe mbii hay huunde min njanngani. O wiiɓe on njanngii haa nanmi, te mi wiyaama on jaɓii Allah Muhammad o. Ɗo keyni ko wiyata ina jaaboo ɗoo tan, tawii o nattii waawde teylaade, o marbi ɗum, o ñoƴƴi, o jooɗii mum. Banndii ko debbo hono Faadimata jaggi mo tan, o fiiti ɗum wenco tan yani tuƴƴi. Ɗon tan kam ne fitulini tan wiimo, aan gaño Allah o, ko minen tan teyi njaɓi geno, komin juulɓe tigi. Elle ko juurtuɗo e Oumar ndiyam ɓuuɓɗam. Tan Oumar natti furbude deecci. O wiiɓe ndokke kam mi tara ko tarno ɗon ko. Ɓe mbiimo ndeena seekat. O wii haram mi seekata, mi taran tan.
sali matuvimo mema radi lo kai radi swana chenido lo kai radi chenido mema radi swana chenido ya sali gino yongara mar umi ya sali gini aritota mar jia kwe jangu be urongo kunde simori wiya wono simore noga sire wono daha e inda Allah jurmo hodo jafo hodo daha min celli nirani burano o e maada ngam mettinde bernde ma so wana tan koko sikkin to kuldo Allah e sifa wahyu ummide on tagdo leedi e asmanuji yelli fiidi kewdo yurmende o jali e jabtere mum ko kanko jeyi ko woni asmanuji ko woni e leedi ko woni hakkunde majji e ko woni lesta leedi kecir esa mawnini dande e gongo o ma andi cuudade de hay burbe suudade hende Allah ko rewete ala ko rewete so wana kanko tan kanko Allah mo jogi inde burde ngarduti Allah gongo den Umar den Umar jofni tarango o wi ko ni ko dum yib tefeli don tan gorko goro suuti ni wiye Habab ko on jangintonobe ko ko suudino hade Umar wardi dum ndew nani njebor Umar o e urana o yelto wi ay Umar mbodo jogino jikke mojjo wonde ma Allah jabo duaw mo nanni nulad Allah mo jami kisal ngoni mum ina du waxanki o mo wiya yo Allah sembinir islamo tugol goto e bedo hefered Abu Jahli wala Umar Umar wi kulli khamtu Muhammad woni Abba wi mo ya galle ardam legal safa dana hon don tan Umar tabani hon kadi ndew yetti hongi damal wodi gardo yurni e cere bafal he yima on rutti wi julbe ko Umar mo jogi ri silama hamta wi mo uddi hoy so ardi ko bone mbarden mo silam mako Muhammad ummi fayya damal he wuti Umar o jagge dande wuti Umar o dimbini mo o wi holi fandare ma an bi kadda ka caso e majjir ha jomi tellina let mumde Umar wi mo en neware nde andirno ko an nulado Allah mo jami ci sar ngoni mum ngarni ko setindi gongin ko lam Allah nulado mum e qur'an mum Muhammad mo jami ci tal ngoni mun wi ya Allah akbar ko Allah tan woni mawdo jettode ngodani ko Allah yo yett den julbe wonnobe derbe nani habirango nulado ngo kamen fof bamtidi jettode ngodani on ko diggu dum Umar naati galle jojjina porti cakkaji e tegde e jawe e tinto bil koji di kena hi kelli faadu julbe Umar jodi hucci e neddo o muri nyisi ndaay ku ceni mu o tay natti yide e yidde o natti nande e namdade o deet bernende raani fi no de berde gadi de ndani turini o heewi ndaay ku dal hif o fitini dawre do Allah e gongo so wana Allah tan
محمد كو جيادو گنو كو گنو نوليدو عمر وانا بوبو لوري للني و امي دون كو تيندي كاب حالويد كو ودي كو اي تاوي كو يكونو كو مكو تاوي وداني ننانتي ولوي لاول مدد او هوري انغور كو غورو نيوي جميل بي مامر وي اون دون بلا تيني مي غوندي ني الله غورو تي مي توبي جميل demgal mum takidani te nemsa me dan nande ko wayni fadani kadi hawrefto dendini gudi tuba kanyum ne ranga ni kab ori ko mo sonti o mo denna elle nando kubal aduma o wibe Umar di kadab hangama o hangama yimbe fof njermi koreji Umar kepti ko pamar a Umar badi nani o mo wi Umar ko ko hanga Umar wi mo afeni de de wi kef wala keng ni gadi yalla non nanno bebe gida wonande xefere be o wi koreji makudi tawi kambe kala e be lawrimo be mbi be bayino kurabe nyahini Umar wi be ko jiddon fo mbadeyam kono mi wondi so min timmini te medde tafi neddo mamin kepp suudu Allah ndu e juudu mon e on saha kantal ko feewi ko be ngoddano campande nayo neddo Umar koy buray fiyan jiya e sudo adi bi kaben so wana Muhammad mo jami kisal ngoni mumo goddo susanu julde do kanyum tan go biden don do sudo kabu do ko nilado Allah tan go susno julde do ar ari kanyum ne watti julde don kanyum tan go julde wabbe mbatti arde julde makko wala so tawi nelado ina don do somo do hen tawi ni heferbe ina don darabe de Umar tubano e nyumborono so be njanga hade dade mabbe nanendo dow en be njana e mabbe de o tubi wacci wadede dande dow o serndi kulol e tusal be mbimo al faruq pecho wala cerndo wiyama kadi andi inde de ko menno demo fecirde silamaka arabi chalino do yamiro nulado allo ni woni heferebe be nuli e yahude andube ndele ngadda namne chatude namno nelado allah ndele o mo wasa andude o dejje be ganda wana Allah lungintam ko halaf ko den cubi ko satiru men ko majji nuldi mo nuli go e andugo den ardiyan fodde namne tari tawi non de bani jincudi ko hunde lurnde e der ganne nde Muhammad da yettina namne de wi be je ha jango ngarton mi japton kono Allah daldi mo hen balde sappo e joyi ko dañani jappol e tay firimo genu wimo tagal de jabi namne de e simore sappo e jeta bire Allah qaf e inde Allah jurmo hodo jafo hodo Allah wi hoto wiyat mukko faati e hunde e gonga mami waddum jango tawi a beydani hen so Allah jedi afat kinta ko do jome sa yiji ndiya mbile yidi yo jomam arnu am e ko buri badade ko yiddu Allah gongi
edin dumun naji tan tawi ci jore ina bacci walid bi muqira dalo ngando bahu tawi ko mawbe ande be kadi e tubi on noddi bahu galle makko xefrebe be fof no ko yimo o yibe wadon gandi gonden koy heblanade ci jore nde te arabe be ko arobe fodbe e sikwa nande manan hala nulabe in hale ala muhammad in hale pamutiren dile joni ko fodden fawde makko so kadi so dilew enen fof nantulene dum bamden kalen ngor ni woni hen gor wi ndiyen makko lowado kun senad woni seli yeden gandi waabi non kono be ndandande di mo wi ndiyen ko yimiyanke walid kadi sali yala o jangal tasabo wi ndiyen ko natalu seydane walid kadi ne sali lundi o wi o wana dum ne kay nay bo wi ndiyen ko bilej walid wi o fawara cuhunya wala kis wala fibe wana dum ne kay wana bilej de kono ko alla sedi kongol makongol so tawi ko alla kalde sen ko alla sedi kongol makongol in tey dadol magol ina nandi e gol tamorowi tey tete mum teddi cingole ko kaldon do ko fof ma laaru fenande hakkillaji ben arobe do nanamo dum ma singloy e der noti ben ko buri hen badari gongo non ko wiide ko bilejo don do ko halata ko ina fende debbo e gorko wala bindo e bammum en nanodire wiide ko bilejo geno mo luuretake hay hunde on nantini ha windere nde fof nani e simor e cabbande jeedidi e naybire al mutassil e inde Allah jurmorodo jafohodo o Allah wi daccidam min tan goro e mo tagmi o mo dokkumi jawdi kewndi o e besngu jewtow dum kala caɗele gittanmi dum nden ne dey omo hattini kadi yomi ɓeydanmo jograani sabu omo lundi ɓurana amin o mami wawnumo ngabbude e ɓodel o durni miido o felliti yo firto no fellitirini gongol kadi yo firto no fellitirini caggal ɗum o ƴeewi kadi o ñirɓini o cikkini yeeso caggal ɗum o rumti o mawnikini caggal ɗum o wi ɗum ɗo hono oɗo ɓurana ko ñangi janngadi ɗum wona so wona kongol neɗɗanki mami summo e jeyngol casngol hono sagar e holmo haalantuma ko woni sagar ngol woppara hay hunde heddora hay hunde sumat nguru ɓawlina ɗum koɗi sappo e jeenayi denoji ngol ko maleyka Allah gongɗi nden hijore nde ari ɓe pewniti gomuji sunnuɗi eɓe ndenamo e haalande arɓe ɓe omo nodda omo deye ɗumen ɓe mbiya ndentuɗe koye o ko bilejo Muhammad mo jaam e kisal goni mum majjire ɓen abbo woɗɓe kadi e nange wolnge jaw o tampata ɓe tampata ko noon ɓe gori e o tuma
en jejjirani embulin be nahi diine de hamze umar e ben be be ngaddori kono anbe be nattani jeyde wurongo sabu jambarebe mawbe en kedde ha joni maggo te anbe be ko aldube e buri hen hewde kono tigi Abou Bakir e fori mum de bino ferde sabu wurongo haadi non fe mo jogi no julirde do damar galle makko de da wacci don jangude qur'ana mo jango don qur'ana jamma tawi daande de ko welnde te o mo way hen sahaji yimbe hewbe ina garanno hedaari jangnde de julbe e heferebe mawbe suhaabe ha tenke rewde heferde be kalu nayi defa makko o ina wiye bi daganati yo on hartomo yo jangal der galle makko sabu suhaabe rewbe mumen ina ngara hedaade te dum yurmino e mumen so renta ki ngidan dum dum non yo iw do meddo kalamu ala defo ko jawo fiyede te won tarasan ko jam on de halani mo o sali o wi mo min ko don julani sa yidi deftomi on ronki mo an be tayimo don o mo jang ngurti e makko suhaabe be jattimo be ndirtimo kaade dum non bandiraabe teddube musidbe sehilaabe do karten hannene wonde so Allah jabi ngarten e yowre nde walla hadde nde nde heferde makkanaabe ndenci ngam habaade nelaade sallallahu alaihi wasallam ena mbaɗa mo hadde dum non koye jewre paade wonata so Allah jabi Allah jaram on jaram.